bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gena gondo jondo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini noon kadi en calmini khalifaɓe aada kono kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he hay ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen en garti e tongode temedere e capanɗe jeetati e jeenayyi en mbaɗo ndeɗo yewtere hono émission holmo woni an hande noon eɗen jaɓɓiɗo mo jaɓɓinoɗen naam koye galle he o jeeya saabu nde neɗɗo yalti galle mum arti fof wiyete bisimilla mbo jeeya kadi ne adiɓe ɗo wadde yewtere to batti gande fina tawa woni en mbi émission gande ɓaleɓe walla wiya gande men enen ɓaleɓe ɗum wonno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi kono kadi ne o ari e galle he en mbadde makko ɗo yewtere e lewru korko eɗen kaala ko fewte ɓuri lewru tedduno ndu woni ɓuri korko caggal mum nden wonno ko 2019 kono o reftiti ɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ina woni 8 février nden eɗen dañi tongode temedere e capanɗe tati e nayyi o rewi ɗo noon ko embo wonde biyeteɗo Abou Dia lollirɗo général Dia yani min kalanno ko fewti e joljole bannoɗe won askidaji kewɗi bannoɗi ha luwaji ƴettunoɗi hen wonde oto so dogi gila yeehi ha minuit daroto wonande bisuji ɗi taw camion ngaji ɗi gara hen e auto ji takoji gara hen e mesure aji ƴettunoɗi ɗum wadde o ari ɗo kadi min jewti hen ha no fewi kono min kaɗani ɗon min kaaɗi eko fewte manda mawɗo leydi o beela ma won candidat walla wonata so woni eko heptoto ɗum hen kono en kaɗani ɗon 13 août 2023 o artiɗo e tongode men temedere e capanɗe joyyi e goho embo wonde Alhaji Souleymane Gollo eɗen kaala kadi nden wonno ko joom yiyande ko o haadani tan e windude aya walla rokkude leydi rokkude lekki embo jogui relation ngaji kewɗi hakkude mabɓe e lamɓe ko disnoteɗo o refti ɗo kadi eɗen kalta ko fewte joljole guinni ndi ha fewte ina haale nden élection ma waɗata o arti ɗo o artani en e fannu ma waɗ walla waɗata so mawɗo leydi o yeehi ko heptoto ɗum hen e ko heptota ma en gartu hen e nder yewtere nde haade noon gorko mo kasko doguel jaabi kasko sanga modi baraji assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بامودي مسلمي مام جوري مام مسلمني يeboɓe ayawo Pindi TV ɗon goni enen goniri fof jaam e kise Allah yo gon e men ha tengti noon e ɓiɓɓe fulɓe mi salmini dendagal région ngaji ɗi fof département ji ɗi fof mi salmini kala ganduɗomi emo anda kam jeeɓowomi emo yeɓanimi fof mi salmini e jogorɗo yebdoyomi fof mi salmini mi juurima mi ñaganima on Allah moƴƴere mi wi on kadi juma mubarak mi arti ɗo hande aljuma he e wallodirde moon e télé ɗe ndenduɗen tanka ko télé fulɓe e jeeyi ɗum ko pullo ɓiɗɗo pullo ɗum ɗon ne waɗi fierté e men sen noddama ko ɓitti ko fof en garat ɗo en jiiɗino arde ɗo ko adi hande kono noon gantuji paali e Allah waɗi ko hande Allah hoddiri arde ɗo yewtude ma e alhaaliji émission ngaji ma ɗi jaɓanten ceerno Kalidou hande kalten ka joom yiyande ka disnoteɗo lamɓe sen mbi lamɓe gasi nawri guilay ardiɓe diwanuji hay départemental uji hay naggam naggam e jaɓanten ko 2019 a yalti binduɗa e jayde wotere witende quotidien journal quotidien toon binduɗa mbiɗa mawɗo leydi Sénégal premier tour o gañoto ɗum woodi ma en jaɓan ko ɗum ɗo ceerno Kalidou ko bayateɗo walla ko donɗo gandal ngal walla ɗum ko analyse tan mo jogui saabu hay waɗoɓe ɓettoɗo banggue dawrugol no mbaɗirnoɗa ni ina haawi hewɓe mbino ko wawata wonde ha woodi mbaɗa ɗo wawi min artande ɗo alhamdulillah rabbil alamina bamudi mi salmitimama lawol gulgol
mi nani namdal ma ngal aɗa andi hunde fof e hoddiroji Allah kadi neɗɗo fof e ko Allah waɗe mum eyyi ndenno ko Allah tagata yimɓe mooña e neɗɗo ko waɗata e makko ko quelque soit ko gandal ngal janguɗa quelque soit ko dakke ɗe Allah rokkuma walla tawa ko hakkille mo Allah rokkuma wawde ɓedde saabu waɗa andi waɗoɓe analyse uji ne keewi to banggue haqqillaji mumen anduɓe kadi ne keewi to banggue gande mumen quelque soit ko gande fina tawa walla ko gande mumen no gandiri yawa enen kam to banggueji ɗiɗɗi fof ɗen keewi haalde hen kono on waktu kam mo mbiyata nde 2019 nde nden kam ko Allah hollimi ɗum e ñeeñal mum wona noon mboɗo waɗi ɗum liskar walla goɗɗum Allah tan ne waɗe yam hen sahaji wona laamɓe so tawi laamuji men ne jana walla ne jogori laamoyade Allah ne heewi holludemi ɗum ɓooyi noon gila mbo sikki 2099 teskimi ɗum e yam dal nde Ablaye Wade laamoto Sénégal mais wonto tawimi to wona e wuuro ni ko Allah tan hollimi ɗum par ce que nden mboɗo woni guese amen guese waalo mboɗo luloyi e Allah hollimi noon kono toon gariɗa yiide e toon gadimi yiide Allah hollimi ɗum Abdou Diouf ne yan Ablaye Wade eyyi Allah hollimi ko Ablaye Wade ne rewi e Madina Ndiaby omo fayi hedde guure amen to auto ji deggodiri ha keewi wiya Ablaye Wade ari ɗo kadi nde o laami nde kadi o ari toon kadi wona liskar sahaji ko Allah tan hollatami Allah tan hollatami e Macky Sall kadi nde o laami nde o laamoto nde Allah holli kam nde o lamtoto ɗiɗoɓol nde kadi nden tawi animi ɗo ni tawimi ko Nouakchott nde 2019 no mbiyata nde kono Allah tan hollimi ɗum tan kalmi nde kalami nde noon mi waɗano ni haalde ha yimɓe foof nana ko mboɗo joguino musidɗam tan journaliste to mbiyata quotidien to kanko tan andi journaliste yiɗi tan ko kabaruji o lamdi kam holko gandumi hen mbimi de Allah holli kam omo laamto ko ɗum tan nde iwata nde kadi ko noon kono kadi 8 février 2023 a ari ɗo eɗen dañi tonggode 134 ani général Dia eɗen kaala askidaji kaadi mbiɗa hen laamotoɗo o kam wonata Macky Sall so Macky Sall yeehi koko fiyete yoɓe jaaɓe ƴeewo émission men 134 o waɗi ko 8 février mbiɗa so Macky yeehi koko fiyete so Macky lomtini koko fiyete holɗo pawɗa ɗum e nden taw Allah holli kam tan laamu makko gasi kanko ni Allah holli kam nden koye banggueji ɗiɗi fof e sabu Macky Sall ko laami ko mi yiimo laabi kewɗi kala hen ngol jiimomi kadi waɗat finde par ce que premier am yiidamo ko ɓiyam afo ene jibina jiimomi Allah nde jiimomi nde Allah waɗi kadi jiirumi noon eyyi nden ni mo laami eyyi nde mbiyata nde kadi nde pouvoir o darata yande nde heddi yedde hirande Allah hollimi omo yaaha kono noon e nder ko Allah hollimi ko nden mbo jogdino relation e yimɓe laamuɓe won hen yimɓe tan tokosɓe dal mais won hen ɓe kalanmi par ce que wonde jaami wode hen mo kaldumi mbimi ɗum min de mi yi laamu makko ko gasat saabu kamɓe hewɓe mabɓe en joguino yakare mawde ko lamtornoɗo walla hayso waɗi neɗɗo lamtor mi ala war tampino hoorema ceerno war tampino hoorema bisimillahi eyyi kono noon kam ko Allah hollimi nden e gandalam nde perdata pouvoir o nde Allah holli kam ɗum eyyi ɓuri ko hawnade 8 février e 13 août wadde lebbi jeeɗiɗi walla jeegom nanɗon gartuɗa mbiɗa kadi a hulani var min mbima var no woodi mbiɗa a hulani var so laamima so yeehi so woni candidat ko peeteɗo so lomtini ka peeteɗo yoɓe jaaha ɓe ƴeewa 8 février walla ɓe ƴeewa 13 août 2023 émission holmo woni an eyyi aɗa andi sa yimi ko ɗo kalnomi ɗum mbima mi hulani var nden nde mbiɗɗa kam on ko mo sikki ko neɗɗo Amadou Ba Diadia o
Abuja walla o ɗeɓi heen ɗumininde no feewi hay nde min jaltinde mbima ko ɗum jiimi kanko noon pour kanko o sikkanno mataw ko Amadou Ba mo ɗamini Amadou ne waɗe eyi sa yimi wimi hulani var tan ko wona liste kar wona ko mbanmi ceede mi watta ceede ni wona ko mbanmi ramli walla ko mbanmi goɗɗum ko Allah hollimi ɗum Allah noon so hollima hunde aɗa jogui pouvoir wawde wiide mi hulani var saabu Allah hollatama ko ganduɗa sa andi tan Allah ne holluma hunde ne heewi wonde so hollima aɗa jogo hen tinde no feewi dal eyyi sinno tan komi ƴewnoɗo tan ndiyam en walla leydi en jiimi ɗum no wawi wona gonga no wawi wasa wonde gonga kono so tawi kadi ko Allah hollimi ɗum te ko Allah hollatno kam e makko foof kadi mi yiiri guitam eyo tan mbimi noon ɗum tagum tan wiide min hulani var ko ɗum tan min ji goɗɗum aɗa jokkodira lamɓe wayno Mali IBK Ibrahima Boubacar Keïta o ƴettima ɗo o nawma ha Mali kono ko mbinoɗama ko fof woodi wona e Sénégal tan ko mbiyata ko no wooda wona ɗon ha Mauritanie en beela ɗo wawi artinde min to banggue Mali Ibrahima Boubacar Keïta hakkude moon aɗa andi mi joguino musidɗam goto toon joni noon nden kanko bamaranke o Ibrahima Boubacar Keïta o meeɗino arde ɗo aɗa andi anda so teski haw yaade Macky Sall oto o sumi Ousmane Tanor Dieng eyyi Ousmane Tanor Dieng oto o sumi eyyi ko nden noon nde ari ɗo e leydi he nde ha oto sumi nde ko nden Allah hollimi kanko ko perdowo laamu ngu joni Allah waɗi noon mboɗo joguino musidɗam goto ko toon woni min gandodirno tan e téléphone meeɗa yaade toon wone namdademi ono wiide no perdirta laamu ngu o naggam o ne tiiɗi e laamu hedde o woppata laamu de mi anda no woppirta de hayso woppani woppine eyyi Allah waɗi noon Allah resi en rendi en Allah waɗi musidɗam o dañoyam haaju jaami toon jaami Mali eyyi jaami Mali nde noon Allah waɗi wima min kanko jiimi ko o woppat laamu de eyyi ni Allah o resi en rendi en noon ha Allah waɗi nde woppi laamu nde noon kadi ko noon tan ɗum yaari dal mi yihi toon noon laabi ɗiɗi mi yihi toon laabi ɗiɗi nde woppi nde wone laamu nde mi yihi toon caggal nde woppi laamu nde kadi mi yihi toon Allah no rokkuma way kono laamiɗo fof aɗa ɓadodira e mum kono hande way kono kamɓe fof potema kono laamu keso ngu ina ɓuurma ɓadade namdal ngal ko ɓooyani ko jaltuɗen e suɓogoji holno jiiruɗa darde jayniyankoɓe tan ko observateur aɗa andi ɗo e leydi ndi min no jiirumi jaydiyankoɓe aɗa andi mi ɓooyima ɗum haalande an hoorema ka jaydiyanke toujours no waɗi ko basiro mami ay jaydiyanke wona diplôme aji kewɗi ko gonga ɗum ne moƴƴi neɗɗo meccal ngal mbawɗa janggude foof hay sa hebbini defte walla hebbini lijasuji neɗɗankagal ngal e nunɗal ngal ne moƴƴi hen wonde neɗɗanke e nunɗo par ce que meccal fof ngal mbawɗa sa welama wadde hen tappalagal aɗa wawi wadde hen tappalagal eyi joni noon jaydiyanke a janggui sitsi a yalti a heeɓi diplôme aji ma walla a yeehi to walla ka rapporteur sans frontiére walla ka corniteur walla ka investisseur mi anda hol ɗum foof ne moƴƴi a joddima e laamɓe a yeehe président ji ɗum fof ne moƴƴi kono noon jogo nunɗal wonnuɗo ngal woni holɗum jaydiyankoɓe il faut ɓe mbaɗa bloc goto ɓe ndenda woni ɓe ndenda aɗa andi hannde jaydiyanke ne heewi tolno lotta en no goodi réseaux sociaux ari WhatsApp ari won fof finat tan waɗa arrêté wiya ko journaliste walla ko gaddowo kabaruji waɗa hen photo waɗa hen ɗum ɗo joni noon kamɓe windoɓe joguiɓe presse uji ɗi e patron ngaji mabɓe presse ɗi e emploi ji mabɓe ɗi kamɓe poti rendude ɓe kalda gonga woni holɗum ɓe kalda gonga ay neɗɗo windirta e neɗɗo tan pourcentage comme bamude mi anduma tan ka journaliste ken sehilaɓe mi wima bonnanam inde wajo walla bonnanam inde ministre naggam walla windanam e président o naggam taw an politique nan nder eyyi an aɗa andi wona gonga an min mboɗo andi wona gonga kono ko kalis tottatmami mbaɗa ɗum hande woni journaliste uji sa windi hunde jarani ƴewtade jomum fof mbiyata ko gonga woni journaliste uji nanɗo e leydi he kala ko bindi wiyete ko gonga walla wona gonga aɗan ko laɓɓinta ɗum binda e neɗɗo o wima ɗum wona gonga waɗa nawma lawol pourtoma pelante déformation sa yeehi toon justice ñaawo on wiye an ande ko binduɗa ko wona gonga noon tan yimɓe gandirta wona gonga joni noon so journaliste noddama
waɗama convoqué noddama ne winde neɗɗo randi ka joguiɗi hen almuɓe noddaɓe eyyi sa noddama yimɓe population o diira walla mawɗo jaydiyankoɓe o walla association ji maɓe dira jaaha toon ne mbaɗa manifeste walla ne daro goppe o liberté presse gonga liberté presse no woodi mais neɗɗo ɗum ko Allah adi haalde ɗum kabaru so arema hadema haalde kabaru o ya raw aɗa labsidi ha ganduɗa aɗa laaɓa hay saɗa laaɓani sa andi sa haalini addo firti no wara haal sabu journaliste wona nabayin fata bayyanu hay journaliste ne wawi huɓɓude leydi ene wawi fewnude leydi no pamirta joguiɗa ko konngol joguiɗa ko micro kala ko kalɗa famɗata haala ma ala fof to yettoytako bindol ma ala fof ɗo yettoytako hande sa tappi internet journaliste kalnoɗo l'an 2000 aɗa andi kalnoɗo 1960 aɗa andi holko tagui ɗum majjata mayra sa waɗi enregistré vidéo ne andi sa waɗi photo neɗɗo tanira mum gara tawɗo ɗum noon saɗa haala haalko moƴƴi haalko laaɓeɗa kam hayso moƴƴani kam haalko laaɓeɗa sa andi kadi moƴƴani ɗum ɗo no huɓɓa leydi walla neɗɗo o won darje jogui won garade mo jogui mo Allah waɗanimo saabu laamu ko Allah waɗata laamu hayso neɗɗo o totama fonction ministre won gueɗal ngal Allah waɗe makko Allah neɗɗo waɗetake hunde mum taw Allah moñane mum ɗum hokkumo ngal ɗon gueɗal a wiya ko wata haal ko wona wara haal ko waɗi foof mais wata jaab yoɓede aɗa haala walla ka magistrat joɓeɗa aɗa ñaawa fenade walla ka journaliste joɓeɗa aɗa haala gonga walla ka ceerno joɓeɗa aɗa liggo neɗɗo ɗuɗe gueɗe moƴƴani ɗum adda tan ko convocation uji ene mbayno leydi kadi kala régime garɗo wata yiɗ ɓallade ɗum pour wadde ɗum chantage journaliste won neutre min sinno ko sagam ɓe mbaɗa loi ni journaliste watta politique min sinno ko sagam min e yiyandam sinno ko sagam journaliste hoto wat politique par ce que journaliste waɗi politique tan aɗa jogui télé ma an jeeni hoorema jaaga e kuule ɗe ni jaaga en de andi won ɗutnoɓe ɗen mbaywaɓe no Mamoudou Ibrahima e woɓɓe nan ɗo no jehdi ha pelliti nadde e politique ɓoori jayniyankagal ngal hay Madiambal en jii ko ɓooyani ko jaltal ngal o wottidi wadde oyi ko felliti natoyde e politique ne gaso wonde ɗo banggue gollorgal makko kam no gaso wona ɗon no gaso goɗɗo wonta ɗon e wadde ɗin waɗi heddiɓe noon mataw ko en mbawa en ganda holno mbawirden ɗum ñawirde ni ɓe kon tan ko hunde nde ganduɗa ina foti ƴewtede jaɓanten ko mi wi aɗa ɓaadi laamuji kewɗi kala laamiɗo ma ɓattom ɓe mbi noon Sénégal heeɓi lamɗo kesso jaarowo e duuɓi 49 o suuka meeɗa wadde e histoire mataw Sénégal beele aɗa sikki yimɓe jortoji joguinoɗi hande oɗo saaha beele ɗi bonani aɗa andi leydi ndi yalti koye sauvetage mawɗo aɗa andi duuɓi ɗiɗi ɓenni ɗo won probléme aji mawɗi yimɓe jalti yimɓe fof kulino on hoore maɗa andi kala gonɗo ɗo leydi ne andi ɗum yahanno ɗo rond point ngaji ɗi fof tawa hen hay jarde combat ji a suusa haalde appel normal ko WhatsApp tan ɓe doga ɓene piye ɓene ɗuminine ɗum fof noon mi wiyani noon ko waɗi ko fof ko kaari waɗi ɗum walla ko kaari waɗi ɗum non mi wona juge kono kam mi fawi hen guitam par ce que fof ko ɗo tawimi e leydi he joni noon yimɓe jalte ngoɗon hello émission o waɗi kulhuli mbo sikki c'est la première fois dirtine ha e Sénégal walla hayso meeɗi wonde dirti seeɗa kam ewo joni ɗum fof meeɗa wadde yimɓe joguima kulhuli hol lomtoroɗo ɗum ɗo fof noon ko ɓeydi wadde ɗum ko pouvoir o mo Allah yiiɗi ittude e juuɗe Macky Sall o kadi Allah ne waɗa hoddiro ene waɗa yamirore e fodore e hoddiro yimɓeɓe mbaɗata sababu hayso yimɓeɓe mbaɗi sababu o tan ɗum hunde nde coowo o hewata gulali ɗi kewata joni Allah itti yimɓe on fannu addani yimɓe oɗo ewa joni so Allah addani yimɓe oɗo mo yimɓe jakorno ko lamɗo noon koko ma mo jakoroɗa ne laamo ma yakoraki ne laamo andi hay Macky Sall nde lamoto nde yimɓe jakorno komo laamo on ɗo yaduno candidat ji kewɗi ewa politique wayi noon nde wonno laamu koye juuɗe Allah woni yimɓe mbaɗa tan ko sababu o woore o ko sababu tan kono mo Allah lamminto ɗumini ko ɓooyi yama noon sinno Macky Sall o wino wonta candidat guila ene heddi hitande yama wayoytani yama way ma wonno wayani kono ala dernier moment o wonta candidat ewa ala dernier moment sokonoɓe jaltinama ewa joni
Allah hoddiri ɓe jeehi campagne ɓerɗe yimɓe ɓe ne keewi yimɓe ɓe mbaɗi pecce ɗiɗi ɓe ko jogiiɓe famille ji sokanoɓe ɓe ko jogiiɓe famille ji teraɓe ɓe ko sukaɓe men koko maayo manifeste aji ɓe magasin aji men koko dajjita saabu ko waɗatno ko heewi hen wona acte de opposant ji tan ko heewi hen ko aɗa jogui mette ma tan yimɓe jalti annene jalta aɗa waɗa joni noon ɗum ɗon foof rendi yimɓeɓe mbaɗi vote sanction eyo yimɓe mbaɗi vote sanction Allah addi oɗo laamimo joni yimɓe alay saago mbaɗat pasante seeɗa ƴeewa min kam ala mo ɓallimi min comme observateur tan aɗa wawi noon wonde sehlam to banggue relation hakkude men liggeyam walla relation goɗɗum kono ittarami haalande gonga kadi ala hen mo ɓallimi heddi noon somi yii eɗen jotodiri ken sehilaɓe bamude mi yiya ɗo fayi ɗo fewani walla wonko Allah hollimi hen walla gandal joguimi hen mi noddata mi wima walla mo mbawmi noddude ɓadiɗomo somi wawa noddudemo ƴeewa neɗɗo ma ɓadiɗomo mi wima a min de yiyandam ko ni e ni nde ko ɗum ɗo gandalam walla ɗum ɗo ko ni sa jaaɓi a rewi hen sa jaɓani min mi ƴettat responsabilité ene wayno hojomaji ɗi goɗɗi kono ɓeeɗo laamiɓe nde ɓe gondi e londo ɓe podino podoji kewɗe ha fewti e kadi golle ko podno hande mbala yimɓe dañi golle kala biɗo ne wawi gollinde Sénégal naaɓe ko ɓuuri hewde min mi gomani ɗum saabu leydi ndi mi haalnima ɗum dolto mi wima leydi ndi sa waɗide pecce tati hen pecce ɗiɗi ko sukaɓe ko jeunesse ɓuuri hewde ɗo leydi fof no Allah windiri ɗum sa wona leyɗele jahata ko rewɓe ɓuuri hewde wona leyɗele jahata ko mawɓe ɓuuri hewde wona leyɗele jahata ko sukaɓe ɓuuri hewde joni noon an aɗa wawi ligginde ɗo leydi ɗi ganduɗa ne waɗi 17 millions de d'habitants hen 8 millions walla hen 9 millions ko jeunesse a ala usine aji a ala entreprise aji a waɗani créé entreprise a waɗani usine aji holno yimɓeɓe liggorto kamɓe fof hayso yimɓeɓe fof mbawa liggodade ko ɓuuri hewde ko liggo ene tiiɗi kadi mi haalatma gueɗel goto leydi ndi liggade ɗo e gollade ɗo jogui ko mentalité wonde haqqille neɗɗo wonɓe ganduɗa a yiyata neɗɗo ƴetta ɗo tawne jogui place mum fodde 5 millions walla 8 millions ƴetta yaaha leydi gondi a yiyata ɗum est ce que wona ɗo wawi joƴƴinde ɗum ɗo on hay sa waɗi ɗo usine taw lewru fof ko 100 000 francs o jotta ko ɗo o yoɓete hakkille mum ko yaade ɗum kadi ne jeeya hen joƴƴinta ko jiɗɗo jooɗade yidde jooɗade nde noon alay saago parents ji ɗi e galleji ɗi ɓe ballita hen sukaɓe ɓe ko gonga yaadu no weeli kono saɗa jogui ɗo nannguɗa ɗo cuuriɗa aɗa andi ɗum ɗo ne wawi wonde sutura ma ɗanngal ko tumuranke de ma heeɓi jawdi aɗa wawi wasde heɓde aɗa wawi heɓde kono noon laamu ngu pour liggana yimɓeɓe il faut ɓe mbaɗa créé emploi ji ɓe mbaɗa créé usine aji ɓe mbaɗa créé entreprise aji ɗi ganduɗa ne mbawi wadde recruté yimɓeɓe kono ni tan ma won liggiɓe de kono ko heewi wawata liggade kadi communication mo laamaki e communication sa laamimo jiida a yiyat ɗo waare tan leɗɗe ne jooɗi mbiya aɗa wawi nde rondade kono sen fawama e dow ma nden gandata ko nde teddi walla ala jiida wonkoɓe wodata ko kalɗa waɗa ɗum paruji tati ko politicien haala makko warka pecce tati so haali nde o heɓani pouvoir nde so ministre yiɗi wonde so directeur ko haalata ko a waɗat ɗum pecce tati walla pecce nayyi hen pecce ɗiɗi ɗen joñƴe banggue ɗen ko haala tan ho heɓa so woodi ko gotel walla feccere feccirande mum o waɗata kono laamu wayi eɗen keddora hojomaji nayyi holno jiiruɗa tasgol walla bonnugol assemblée nationale min mi yadani hen min guila début mi yadani assemblée min miijam hokkuno kam wona gandal noon miijam hokkuno kam ko yoɓe mbaɗ négocié e assemblée o ha ɓooya ha mandaji mabɓe gasa walla ha juura kam taw wona kam oɗo période battane fof kam assemblée koko firtoyto tan mais soit ko mandaji mabɓe gasa walla ha ɓuura oɗo waktu mais noon kamɓene eɓe jogui dalilaji kamɓene ɗiɓe kaali min kam ko mbanmi analyse a wawa neɗɗo laamo le joni heeɓi pouvoir lebbi jeegom yimɓe fof ne gandi assemblée jogui leydi ko gonga neɗɗo o suwa arde wadde déclaration politique général suwa taw arde walla kañum andi ko haɗi ɗum arde walla arani walla jaɓani arde ne wawi waade foof mais mo tombiɗane ara sa wi ɗum sa ari komi ittowo laamu ma on ne arata hon on arata harma aɗa heɓori dañde ɗo koɗo tareji mbiya koɗo so ari mi hirtintama walla mami yennum o hayrata arde so jogorɗo arde o nani aɗa wiya sa ari ka gorowo motion sensible o arata motion sensible ko libde lawmu ko libde gouvernement ko sikki
mi janngande kono mo sikki ko ɗum firti kono koɗo garannoɗo assemblée o hul tan mataw ala hay so wona hulde mi wiyani mo hul walla o hulani sabu dalil mo hokki premier o haadi mo arde ko ñawore wonnon toon nde itti kuulal guittane ngal premier poste premier ministre itta eyyi ɓe itti o joguima e mabɓe gonga eyyi kono ɓenne député ji gotanna ɗum tan no yaawi eyyi arta o wawa arde eyyi haɗo ɓe gande ɗum foof haaldidama ha ɗum arti eyyi joni ɓe itti ɗum haaldidama ha ɓe itti ɗum won ministére goto gonɗo e laamu he yano toon pour wadde ɓe proposition loi ɓe gotan ɗum mi sikki mi anda holon ministre ɓe mbaɗi ɗum contre ɓe caali ko noon hocciri carnet ji mum bagage uji mum hoori est ce que ɗum no weele laamu laamu ari no hoɗoma assemblée e laamu ko e ministére uji ko koɓe gotum hay goto wawa yaade goɗɗon taw ara en assemblée joni ni toon ko ministére uji e budget ji ɗi joni so tawi ɓe gaari eɓe goota o addi defte makko omo waɗa proposé loi pour ɓe goota waji ɓe calima mbaɗimo sanctionné o hoori ɗum hulɓinto laamiɗo walla hulɓintamo ɗum fof ɗum e tigi joni en gasnirten ko tawde en kaali firtama an a yaadani hen sukaɓe joloɓe e laaɗi ina jaaha hande ko ɗum ɓuuri dillude way kono ko wodno ko ɓuuri ɗon hande ɓurɗen yiide ko maayi ko hande sa ƴeemima ɗum ina heewi no feewi holno jiruɗa ɗum voilà très bien ɗo ngal ɗo namdal no waɗimi importance par ce que min mboɗo yinno dañde ɗo kalmi e sukaɓeɓe ɓe gartata hakkillaji mabɓe kala dañƴo ɗo ɗo suuri ɗo e leydi he ladde yaade wona ladde ni neɗɗo kam dañjami fof wona ladde kono noon ɗanngal ne soomi ko heewi kadi saɗa yaha sa ronkani yaade voie légal haysene tiiɗi wota jarane ƴettude aɗa joguiɗo nannguɗa ko cuuriɗa walla jinnaɗo ma ƴetta yeeya nagge mum walla yeeya kange mum tottuma yaya e laande ndiyam min dey mi wurtata hen neɗɗo mi wayinta hen neɗɗo kadi mboɗo profita komi liggotoɗo komi ƴeewowo eɓe noddanno kam hewɓe no noddami par ce que won hen no nodduma tan mbima ƴeewanam mboɗo jogui lawol ɓe mbasa noon saktude lawol ngol hande neɗɗo wima mbo jogui lawol a anda ko ndiyam o yahar a anda ko oto o yahar mbawɗa tan ko ƴewandemo kono ala fe mi anda oɗo yinno ko wadde kalandiste mboɗo yiiɗi noon ɓe ballami kala jahowo e kalandiste min de min Kalidou Ndiaye hoto noddam yomi ƴeewan ɗum par ce que mi yiiɗa fawade hen fittandu sa wi neɗɗo yaa so neɗɗo yiihi mayi hen an hay an biɗo ɗum yo yawo ne wawi taw aɗa jogui hen rôle saabu ko an suusnimo saabu a majjani Sénégal naaɓe no mbayi eɓe teddini ceerno kala won yimɓe so mbiɓe hunde tan ɓe mbaɗat saabu mi dañi hen ka ko ɗum tagui mi wiide kala jiɗɗo wadde kalandiste hoto noddam min yomi ƴeewan ɗum saɗa yiiɗi yaade lawol oto walla lawol légal jogui passeport ma dannade sa noddi kam mi ƴewana kono kalandiste woto noddam te mboɗo wasiyo paraji ɗi e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe hay goto hoto yeeye naggue mum ne totta ɓiyum ne yaaha e laana ɗum hoto neɗɗo waɗ ɗum saɗa jogui nayi ma timmuɗi kone sooda visa walla kene heeɓa kayitaji visa walla kene yaaha leydi tottu jomum kono yeeyde ngaaluma totta neɗɗo yo yaha e laana gueeji mo ganduɗa ala ɗo haaɗi laana waɗa temedere e capanɗe joyo neɗɗo capanɗe jeegom neɗɗo ɗum ɗo mi sumtini laana ne yaaha mi haaladde tigui ina wayno en gasni ha laaɓi kono ko 7 mars 2019 jaltuɗa e jayde wiyetede koti binduɗa e jayde wiyetede quotidien wonde président Macky Sall ma gagné premier tour en garino hen 8 février 2023 a arti ɗo e tonggode men temedere capantati e nayyi mbiɗa mawɗo leydi o so yeehi o fiyete so lomtini o fiyete kono kadi a arti ɗo 13 août 2023 ani Alhaji Souleymane Gollo mbiɗa kadi ha joni so yeehi ko piyeteɗo so lomtini ko piyeteɗo hande beela yiyani mbo arto jokto leydi ndi ɗon gasnirte noon gasi hala Macky Sall so tawi mo yiiɗi joktade leydi ndi so tawi mo yiiɗi noon so tawi mo yiiɗi min dey mi yi Macky Sall ne lamto leydi ndi var ko karata kadi andi minom to var ko karata eyyi saabu ko kalanmami nane ko tan min mi haalantama komi yiyani mi feppintako wona yidde mimo wona anje mim wona hay hunde kalan tan koko jiimi lamtotoɗo 2029 o yaltani Macky Sall so tawi mo yiiɗi mi wiyani noon ko woni ɗo ne waɗa politique ko kadi mboɗo yii kadi e 2029 ko lamɗo kesso kadi lamtoto leydi ndi ɗum kam so yiiɗi binda ɗum hay ha mam wayno hojomaji men gasi o waydot mboɗo yetta Allah mboɗo yetta Pindi TV
mi salmini dendagal yeɓoɓe Pindi TV fof yo Allah ɓamtu télé ɗe yo Allah hebbin téléji ɗi ha keewa sa watti ƴewde canal antenne uji canal aɗa nana hen Pulaar aɗa nana hen téléji Fuur a yeehi Wourossogui en a yeehi région ngaji fof ɗo jaaɗa fof ɗo yiya téléji e radio ji ɗum ko ɓeydare mawde mbasiromi yimɓe tan yoɓe gandu politique hoto ɓe mbaɗir politique no waɗirte ni gila laamu Senghor ha joni eɗen Fuutankoɓe toujours eɗen gonda yimɓe eɗen balla yimɓe kartal men no wona gotal kono eɗen manque yirade hen koye men min de ko ɗum mbiyatmi ma won noon biɗo ala en jiirima hen koye men ko gonga ko neɗɗo dawi fof wawi yawde yiiɗa goɗɗum kono yirade koye men 100% min de mboɗo yiɗi ko yimɓe hoto ƴeew o ko ɗemgal naggam walla ɗemgal naggam yo ƴeew tan ballowo ɗumen ƴeewe tan toppittoɗo on ballowo on gondone mum saabu sen ƴeewi o ko bande o ko ɗum ɗo a lammini bande o a waɗimo directeur a waɗimo ministre o fewni ko galle makko o fewni ko poche makko galle makko Dakar e galle makko Fuuta o wondaka sukaɓe wondaka hay hunde sen goori noon mande ɗum changement waɗata yo Allah faabo Allah jarama gorko mo kaska dongel jaabi kaska sanga moli barayde a jarama no fewi e tongode temedere e capanɗe jeetati e jeenayyi ina tawtora cinna amen ɗiɗo baabo Moussa Alhaji Ousmane no mbiranmi ni e kala saaha kadi ino tengtino ko heewi e ɗam ɗo gurdam saabu baabo Abou Habsat Coumba Hamme kadi no tawtora ɗum noon en jetti kadi omo ganduɗa ko Malick Sow toon to kaƴon Diasor en calminimo en jarnimo no fewi tongode temedere e capanɗe jeetati e jeenayyi ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo to caggal to ko Djiby Dieng jokkon e yebbitede moon Allah jarama on jarama